Jallel woniri, ina hona gurdaaɓe, ina faabo ñoolaaɓe. Hankadi noon tawi o mawni, o heɓi fodde duuɓi 50. Ndeen ɓooyi, tawi ɓiyiiko afo ni mawni, woni sagar. Kamɓe ɗiɗo kadi ɓe mbatta hondoyde. Ɓe njaadi laabi keewɗi. Waɗa sahaa ɓe njaada, waɗa sahaa gooto e maɓɓe fof kadi ne yaara bannge mum. Waɗi dumunna gooto noon, wileeɓe makko ina ƴeewana mo tan haa njii heen maayde makko. Ndeen juuti, kanko e hoore makko o watti yiide ko wayi noon. O watti yiide ko wayi noon e nder koyɗi. Haa waɗi ñalawma gooto, wileeɓe makko ɓe mbii mo, ñande fof konoyɗaa ngartuɗaa, aɗa naata galle ma, taane o dogi jaɓɓi ma, sa waawi woto ruttu honoyde konngol. En laawol gootol, omo yehi honoyde, omo arta tan, haa o faandi galle o, ndeke taani ko soyni mo tan luuki, haa yo maamam arti. Ngel dogi, ngel jaɓɓi mo. O leli kadi, o hooƴi ko wayi noon. Ndeen o fini, o siftori ko wileeɓe ɓe mbiino mo ko. O jooɗi haa ɓooyi, o rutti, kono tan ko toon o haaɗi. O yehi honoyde, omo yaade konu mawngu. Ko ɓiye woni mawɗo konu ngu. Nden ɓe kaɓaama haa ɓe pooli konu ngu yaade e jawdi ndi. Kanko o heddi caggal, kanko tan gooto, kono no wowno waɗde ni. Nde tawnoo omo jooɗoo balɗe taw o araani. Ɗum waɗi ɓe njottiti tan wonde ko garoowo, hay gooto hattaaki mo. Ndeke ɗo puccu makko ngu dogannoo ɗo tan, hangu yolɓiti e ngaska, ngu diwri doole, kadi ngu fergiti, ngu feroyi haayre. Nden ngu yani, koyɗe ɗiɗi ɗe fof keli. Te ɗum waɗi ko e ladde tuula heela. O heddi noon e yaarude koyɗe makko. Nde ɓooyno, ɗom ko tampini mo, o yani ngol fekku. O horti yaade haa aynaaɓe burdaaɓe tawi mo omo leli, omo ndaara maayde, njiɗi jokkitde mo kori. O wi ɓeen, ñawndugal nena e nder hooram, so wonaa ngal iw, jamɗe mon ɗe naatata kam. Ko ɗoon kise ɓe njiimi e makko haa o maayi. Mamoudou Mbuldi Diallo wuuri haa maayi, meeɗaani ronkande konu. Ñande fof o foolat. Ɗiɗo daari e daɓɓiɗingol ko seeɗa e golle ɗe oɗo gelluwaar waɗi, sibu ko haalaa ɗo ko fof ina wayno ko gootel e nder teemedere e ko gollani ɓaleeɓe fof. O itti yawaare, o firti manoore. Ko ɗo daarol Mamoudou Mbuldi haaɗi. Ngol waɗatnoo en ɗum mawɗo men Yero Dooro Diallo. Allah jaaraama, on njaaraama. Wiyaama noon o meeɗi faabaade juulɓe. Ko ɗum waɗi waaw haala en ne mbiya, so a añii doole, tawata ko ɗe mballaani mo e jerjugol. O meeɗi wallude Tijjaani Amadou laawol gootol, tawi ina ronki udditde wuro wooto. Yimɓe ngoon wuro noon ko yeddunooɓe diine, bonɓe ñagiiɓe, tawi kadi ko ina tooñatnoo juulɓe no feewi, ina tampini ɗumen. E oon sahaa, wuro ngo ko waɗaango tataaji toowɗi e saŋeeji leɗɗe tiiɗɗe haa maayi, cettaaɗe dow haa ceeɓi. Tijjaani ko ɓii mawnum Cheikh Oumar Tall to Fuuta Tooro. Oon galle ko e galleeji battindiiɗi laamaade, tawi ko e laawol diine jeyaa, te kadi eɓe njeyaa e almameeɓe ñiiɓnuɓe diine e won heen nokkuuji e hirnaange Afrik. Nden Tijjaani fiiltiima wuro ngo e ngal ɗo uddal ngal ngannduɗaa duumiima lebbi, o ronki naatde ngo, sibu hay gooto suusaa ɓadaade tataaji wuro ngo. Kala etiiɗo ɓadaade tawat laañal tawi ɗum ɗo wonnoo ɗo. Nden ɓe ndonki, ɓe nulani Mamoudou Mbuldi Diallo yo ar walla ɓe. Tawi noon ko Umarel Sawa Donde nulani mo. Nden ɓe pini, ɓe piilti tata ka. Umar wi, "Hannde dey mi anndaa fof ko jogori laataade, kono mi naatat ngo." Mamuudu ina darii tan, ina ndaara ɓe, o jaɓaani waɗde hay huunde, omo ƴeewa ko ɓe njogori waɗde. Ɓe ndarii haa ɓooyi tan, Umar ƴuɓɓi ndimaagu mum, rondini tata ka. Nden ngu giddi tan, ngu jippoyi nder saŋe. O fuɗɗi memondireede seeɗa, ɓe taari mo, ɓe nanngi mo. Hankadi ɓe ina piya, ɓe ina ɗeɗɗa. Juulɓe ina piilti tan, ina ngulla, ina mbiya, "Ɓe mbarii mo, ɓe mbarii mo." Nde ɓe njahatnoo, haa ɓe njani e majji, hade wonde hojom, tawi aynaaɓe ɓe majjiri ɓe, njanoyi wuro, kaalani ɓe nayi konaama. Burdaaɓe keddi ina kebloo, kono jaamaaru o nde finata so wonaa nde wammbaaɓe ngari, koɗi e sara hoore mum. Ndeen wuro ngo fof fini, ɓe kaalani jaambaar o wonde nayi konaama. O wii woto ɓe tampu yaade, ma o artiroy nayi ɗi, sibu omo anndi ko Idrissa koni nayi ɗi. Kono ko hannde wonata keerol makko e Idrissa. O haɓɓi ndimaagu makko, o ulli e ladde. Ndeen o heɓtiima nayi ɗi tan, o waddi Idrissa ngarmi ngara. O wi, "Idrissa, ko hannde woni noon kaaddi nguurndam ma." Ɗoon Idrissa kam ne fuɗɗi timpaade mo gaawe. Omo timpoo tan haa o yetti. O wowno ko so omo haɓa e Idrissa ko tiindaade mum haa o yettoo, o fiira ɗum kelle no cukalel ni, walla o ɗeɗɗa ɗum haa o sikka maayi, o woppa, o rutta, o nawa jawdi makko. Ngol ɗo laawol noon ko pellitɗo warde Idrissa haa ɓuuɓa. O woppata ɗum so wonaa maayi pat. Ndeen o jaggi Idrissa, o liɓi ɗum, o woni ɗeɗɗude tan haa Mamuudu Mbuldi Jallo guusi puccu mum sara makko. Kamɓe ɓe cippiro. Ɓe tinaani Mamuudu ko jiimɗo e maɓɓe. Idrissa ina fettoo tan. Nde Mamuudu anndunoo o tampi girbiiɓe, wii e junngo burdaajo o teep. On hoyni, tawi ko ɗoon meeɗi yiide Mamuudu. O wii, "Ɗum ko mbuuldi." Waɗi noon ko alaa fof ɗo tini gorko doolnuɗo mo ina fota waawde jaggirde mo ni, sabu jaggirta mo ni tan ko baawɗo mo, baaɗo no Mbuldi Jallo ni. Mamuudu rondi mo haa o weeyi, tappi mo e leydi. Teɓɓi heen koyngal, yaɓɓi e dow gonngal ngal tan saatni. Seeki mo no ceekirta tekkere ñolnde ni. Hay Idrissa ronki ndaarde ɗee ɗoo baɗe. Tan Mamuudu weddii fof nde e feccere, weddii ga nde e feccere. Ko hono ni Mamuudu Mbuldi Jallo danndiri Idrissa e ooɗo burdaajo. Caggal ɗum o waɗɗi puccu makko, o hooti leydi maɓɓe. Hono Mamuudu Mbuldi Jallo ko kañum woni calingal ko moodiiɓe kaali, jaɓngal ko mooriiɓe kaali. O wuuri haa o maayi, o jaɓaani naatde e diine, ko noon kadi o salori naatde e hareeji diine, haa arti e hare waɗnoonde hakkunde Seeku Umar Taal e Seeku Ahmadu Hammadi Buubu Bari, walla Siise. Gooto fof walliniima Mamuudu Mbuldi Jallo, kono o wii ɗum ko hare almuɓɓe, o naatata heen, o sali haa woni. Ɗo kadi ko hakkunde Mamuudu e gorko jaambaaro biyetenooɗo Idrissa Woydu Njobbo. Idrissa Woydu Njobbo ko jaambaaro mawɗo to leydi Seeno. Kanko ne o haɓataano so wonaa e burdaaɓe to leydi Jibo. Jibo ina waɗi weendu ndu horata e ndunngu e ceeɗu fof. Burdaaɓe noon so yehii haa dabbunde huulti, ɓe ngummotono leydi maɓɓe, ɓe ngara ɓe ceeɗa ɗoon. Idrissa Woydu Njobbo watti haɓde maɓɓe, ɓe kona nayi Jalgoojinaaɓe, ɓeen ne kona nayi maɓɓe. Idrissa feeñi e oon dumunna, ina wondi e ɓernde e yiɗde hirande leñol mum, sibu ngol heewaani jawdi no feewi. Kanko Idrissa noon ko jaambaaro ñaaɗɗo, tiiɗɗo ɓernde, kono o wonaa joom semmbe haa wooru. Ndeen ɓooyi, o watti honoyde burdaaɓe, tawi ɓeen ina njogii toon jaambaaro joom doole mo hono mum e mawnugol alaa he fof. Kadi omo bewi nde tawnoo ko ɓiy arɗo. Idrissa hunii wonde honataa so wonaa nayi makko. Kono kala nde o honi ɗi, oon artiroyat. Ñande arwannde konngol Idrissa, o abbii ɗum. Ndeen o heɓtiima ɗum, o nanngi Idrissa, o liɓi ɗum, o ɗeɗɗi ɗum haa faɗɗi, o woppi. O forli nayi makko, o hooti. Ko nii burdaajo o e Idrissa ngoniri. Idrissa woppataa nayi makko, kanko ne o woppataa Idrissa. Ndeen Idrissa anndi e hoore mum, wullotoyii to Mamuudu. Yo Mamuudu ar walla ɗum e ooɗoo burdaajo tampini ɗum. Mamuudu jaɓani mo, rokki mo ñalngu e nder lewru, wonde ma ar toon. Ndeen oon waktu yonti, Mamuudu ari, Idrissa noddi seeno fof, o jaɓɓii mo kaaɗdi jaɓɓungal. Tawi o nanii Mamuudu no wayi heewde ñaamde ni, ngam ñande fof o ñaamata ko teewu keewngu. Ñande fof gayi durwali ina mbaree, Mamuudu ina ñaama haa waɗi sahaa gooto, ɓe ngoorani nayi burdaajo.